lewru siilo hitaande mo ngonɗen nde, ko ndeen tigi jogori fuɗɗaade denndaangal jokkondirɗe hakkunde Njum Wuro Sogi, Njum Risatol e Njum e denndaangal faade Podor haa e ngannduɗaa Île à Morphil. Ɗum ɗoon noon ko mbaadi kuftindiiɗo o mo ngannduɗaa woni Ousmane Sylla, taw ko kañum woni gardiiɗo Dakar Dem Dikk, Sylla, taw ko kañum woni gardiiɗo Dakar Dem Dikk, kañum woni gardiiɗo mo ngannduɗaa Dakar Dem Dikk ɓurɗo anndireede e ɗemngal meɗen Ya Ngarta, kañum tigi rigi e ballal mum e denndaangal banndiraaɓe, taw ko teskaaɓe ga bannge fannu Ya Ngarta o, kamɓe tigi rigi njogori ngannduɗaa hoore ma yuɓɓinde Ya Ngarta o. Ɗum noon wonori weltaare denndaangal kala finooɓe ɗo e nder taarindi ndi, kala finooɓe ngannduɗaa ɗo e nder diiwaan Fuuta, kala pinoowo ngannduɗaa e ɗo e jokkorɗe e Njum. Ɗum noon ko ñalawma mawɗo, ko ñalawma pattamlomo. Denndaangal banndiraaɓe noon ene pada e 26 lewru siilo hitaande mo ngonɗen, mbele kay ngara jaɓɓaade o mo ngannduɗaa kañum woni hooreejo Dakar Dem Dikk, hono Ousmane Sylla, mbele kay ñalawma ngannduɗaa pattamlomo ganniiɗo yuɓɓineede ɗo e Njum. Banndiraaɓe ngara mbaɗanen jaɓɓungal banngal fayida, mbele kadi ndutten teddungal denndaangal renndo finongo ɗo. Banndiraaɓe Fuutankooɓe, mi salminii mon, gooto e mon fof e innde mum e yettoode mum.